assalamu alaikum bandiraɓe julɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko tedduɗo hono Seydi Ahmad sallallahu alaihi wasallam eɗen juro ceerno men hono Maulana Abul Abbas Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu eɗen juro ceerno men hono wasila men Cheikh Sidi Mohammed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu bandiraɓe julɓe tedduɓe caggal yamirore ceerno eɗen garta hande fannu goɗɗo ɓurɗo andirede hadaratul ilahiya walla mbiya hadara jomiraɗo subhanahu wa ta'ala walla ha hande mbiya gouvernement jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wa tabarakallahu bandiraɓe julɓe wala men nadde lowdi hande ndi min ƴeew rutade caggal seeɗe ngam addude seeɗe e lasli hadratul ilahiya wa tabarakallahu no yanande ha heddi so gandaji nogasi joyi o mo ganduɗa hoorema woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene natana ɗangal mum asmanuji jomiraɗo subhanahu wa ta'ala arino ha e nder aduna kono o arino ha e suudude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wonno ndu ngam hebludemo on sanga kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o addanno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wiyete ko inayatu wa tabarakallahu inayatu non ko bul anware mo ganduɗa hoorema ko hen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fonno nadde ngam wawa wadde ngal ɗon ɗangal asamanuji oɗon bul annore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala koye annore mum witende uluhiya hoɓɓiri fewde ɗum oɗon bul wadde kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e ngal ɗon ɗangal jamma ummade leydi faade asmanuji ko kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nawi hoore makko kadi ko kanko artiri hoore makko wadde mburagu wiyama ari kono wona mburagu nawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sabu mburagu arno koye inde teddugal wa tabarakallahu hono président min mbaɗata ni hande so dañi koɗo gumire caggal leydi ene jeɓɓiro ɗum otoji kame motoji haye pucci dimaɗi ɗum jeeyi sababu mburagu arde ko ɗum jeeyi sababu jibril arde ha hande ko ɗum jeeyi sababu malaki biɗeɗo rafraf arde wadde kamɓe fof ɓe ngari kono ɓe ngari koye inde teddugal ngal gandanɗa hoorema jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ene waɗani ɗum koɗo mum tedduɗo hono Seydi Ahmad sallallahu alaihi wasallam pour wawa ummade leydi faade asmanuji wa tabarakallahu kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ndewo notinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hawo haljiri ndew fayde ruttade aduna ko ndew ari nde ha e asaman nayɓijo ko toon o ɓorti oɗon bul anware mo ɓorno no yehi nde ha kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o yalti aduna ha hande Seydina Hussein e Seydina Asan kañumen jalti aduna wa tabarakallah ko nden haybanaɓe puɗɗi wadde batuji ngam waliyaɓe mbawa andonirde koye mumen mbi taade lamɗo julɓe walla mbiya amirul muminina natti wodde on sanga e aduna wadde alay sagu wooda e haqiqa ko ɗum jeeyi sababu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala watti ƴettude laamu mum ena rewna ɗum e juuɗe hudbu zamanuji wa tabarakallahu kala hudbu zaman o halfinma liggey duuɓi temedere no yehi nde ha jomiraɗo subhanahu wa ta'ala
yiɗi darnude ko wiyete ko hadratul ilahi walla mbiya gouvernement makko kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ko nden o wi Seydi Ahmad hono nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo toddonomo bawɗo fewndandemo waliyaɓe walla yo toddonomo bawɗo fewnadeɓe sehilaɓe ganduɗa hoorema kanko jomiraɗo subhanahu wa taala kala saaha obo wawa hen suɓade jeeteɓe hadratul ilahi walla kala saaha obo wawa hen suɓade jeeteɓe gouvernement makko kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ko nden Seydi Ahmad walla mbiya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam suɓanimo biyeteɗo hutbul maktum walla ha hande sa wela mbiya waliyal waliyaɓe hono Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu sabu kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kanko nehi Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu kadi ko kanko tarbiti ɗum wadde kanko nelaɗo ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu goro o waɗi waliyu kala goɗɗo gonɗo waliyu wadde koye juuɗe Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu ndewɗa ko nden kanko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu ko ñaagi yamirore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kane nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wawde tellinde ko wiyete ko salatul fatiha e aduna sabu kanko Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu obo andi so wonti hakkunde ille Allah gonde nde Allah e sabour walla wonti tan salatul ala nabi goɗɗo mo wona salatul fatiha ma wali famnu e aduna kanko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu ndew fayde e darnude sal mo gandanɗa hoorema hen hadratul ilahi kewa ko nden o yeehi asaman neeɓiju o ƴetti toon bul anwar mo gandanɗa hoorema on nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓurno sangane waɗatnode ɗangal mum asmanuji o ƴetti oɗon bul o nawi ɗum ha asaman jeeguɓijo sabu asaman jeeguɓijo ko toon woni siège walla mbiya ko toon woni nokku nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko nden kanko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu o ƴetti oɗon bul annore o nawi ɗum toon to asaman jeeguɓijo ñene goo lewru muharram walla mbiya lewru haran hitande 1991 ha hande kawisaji salatul fatihi walla mbiya e doole salatul fatihi o yanyi bul oɗon ha woni sal danejo tan oɗon sal ne waɗi 11 ujunere fauteuil danejo liggiraɗi doole salatul fatihi walla liggiraɗo annore salatul fatihi ha heddi fotiyaji ɗiɗi ɗi gandanɗa hoorema Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu liggiri ɗum ko annore Jawharatul Kamal woni fotoye ɓe gandanɗa hoorema ko kanko Cheikh Tidiane joɗoto hen e fotoye goɗɗo mo gandanɗa hoorema ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hono Seydi Ahmad joɗoto hen e ɗiɗon 11 ujunere fotoye hen 313 jeeyi ɗum ko waliyaɓe wonɓe aduna fotɓe tawtorede ngal ɗon dental ko heddi ko e fotoyaji ɗi jeeyi ɗum ko waliyaɓe kame annabaɓe yaltuɓe aduna wonɓe toon to barzak ha tengti noon e wonɓe to wiyete to barzakul maktum woni aljanna mo Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu wa tabarakallahu hadratul ilahi ko dental ngal gandanɗa hoorema cewwal kala jamma jofde aljuma hakkunde minuit 30 e 5 heures mo suba wa tabarakallahu ngal ɗon dental noon ngam mbawa hen jeeyede alay sagu gona birdo salatul fatiha kadi alay sagu gona ɗoftiɗo dendangal sarɗeji tarika mbo Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu sabu aɗa sohli ko wiyete ko wilaya aɗa sohli ko wiyete ko martaba ha hande aɗa sohli ko wiyete ko
inayatu rabbani woni bul mo ganana hoore ma ko kañum nawat ma toon to asmanuji. Fa tabarakallahu neɗɗo kala ne waɗi annore nde ruuhu mum sohli pour wawa tawtorede ngal ɗon dental. Ne waɗi ɓe ganduɗa so birde 12,000 salatul fatiha ñalawma kala ha timmi balɗe 45 nden annore timma e ruuhu mumen. Ne waɗi ɓe ganduɗa so birde ñalawma kala 36 salatul fatiha ha timmi balɗe 50 nden annore timma e ruuhu mumen. Nden annore so timme ma ko malaika ara hay ma kikiɗe kirɗo ngam habrudema e ɗiɗo kongi. Kanko malaika so ari wiyanma ko annore nde cohluɗa nde ngam wawde tawtorede hadratul ilahi timmi e ruhuma. Wadde ñene alkames jamma e sanga minuit ma bul annore biyeteɗo inayatu rabbani arane ngam mbawa tawtorede ngal ɗon dental. So nden yonti on bul so ari ha e yeeso ma werto wayno sajade ni nana dani wima marhaba ya seydi. A ummima joɗima e sajade nde